Seydi Sall aadima timmi aadimo ɓamdunoɗa e ɓiɓɓe leydi ma timmi yo Allah wonane Seydi Sall kala to jaaɗa ñene nanmi o kabaru beelolam sirti hakkilam jiiɓi sabu jambaro nana yaha gandu nunɗuɗo jeƴƴa gollol waynima ko jomiraɗo woni lomto lomtinowo yo lomtinan men o jabaro mi majjani bandiraɓe tedduɓe aduna ko jamma jaknomi kay ko oɗo jamma holɗo wetoyta holde o wetata nden nanmi ɗum nde pammi ngundu fusi coppi carima hayɗi ngala bibje mbi hande ko ina ndiwa jambaro ɗali bayeji ɓesguma heddima e ganumma dimo julɗo ɗoftiɗo konngol mum laaɓi makki ka laaɓɗo donɗo teddugal kaaɓi ɗiɗo tanum nayo jatum jeetato goram Allah haɗi añɓe jalde saka koyna koyɗe pulaar wi nene jibini e nene heptima wona gotum eskey maɗa Seydi Sall caliɗo yaware momtuɗo gonɗi ɓesgu leydi mum Seydi Sall a dañi wune Seydi Sall a naati e tarik mawɗo a mayata a majjata jambar mo hulata dogata golle ma e leydi ma ina laaɓi no 13 lewlewal mi woniri mo fittanam woni e jungo mum ene yiyo ina memo wallahi mi yanata wondore makki wallahi makki lomto maɗa weɓata sabu wonko pular wino pular wi gawƴal wona lomto awƴal colli cirkino boyiji gullino pobbi ŋuñino ha daɗi muɗumen calino kono ngaari ñiiba haɗani tellima yari wuddini ɗum woni ko wiyete ko ñiiwa ñiiwa jippidima e teddugal mum jippidima e teddugal e ndimagu mum fulɓe malama a ɓeydi dardia leñol ma añɓe leñol aniɓe leñol mbino fulɓe so nangui goppata Seydi Sall a fenni ɗi colli cirkanoji e ɗi paaɓi ngokanoji a fenni bonɓe ɓesgu leydi ma e leñol ma Seydi Sall a hersini herrinoɓe penale a hersini ɓen herrinoɓe penale jamma e ñalama subaka kikiɗe radio ji e téléji internet whatsapp uji tiktok facebook youtube bangeji kala haalannoɓe Seydi Sall yo Allah wonani yeeso e caggal kala laaɓi duwaw nene jabama tampere baba jari Seydi Sall yeeso ma e caggal ma kala yiyata ko jaam gonɗa e mum ko musidɗo moon Badji Mamadou Mamadou Ba ɗo e saare wiyetede Kidira on jarama